Assalamu alaikum. Gidio modon. Gidio amin holion. Bambaado modon Moussa Sare. Holko aduma. Be fulbe saballa be. Après. Be nangami be. Non hol ben. Mine sar ngaji. Be nangam on pour hol. So kambe be njoppimi homa nangatami. Non mi yani goddo nango. Oh wala fuko mbawmi wiide. A jona da hala. Be fulbe be tinno. O yalla enen dudde ngada e volier sa. Wa jaram. Bawri sore ila bu. Fulbe ki. E ban yoni. Mi salmini. Wa alhamdulillah. Ada de. Tan sago mere. Wana alakso de alisko a sa wadi alakso joni dan jabi yondo do YouTube to alakso donge go gonga tan alisko ga yalta tan artalinda holno wiyete man dan do wiyete mi jota na fe alakso boko alasko moyi wana alakso de ah hono wiyete alisko oh ko alisko ko ngay mi fami hoto alasko joodi wana alakso ko alisko alakso wana alakso ko alisko alakso wana alasko ko alisko alakso alakso mi amid an tan wawata ne farni ha joni ko boyab sen modon god wadande mon question repon kala isa donc o reejiri wadde abuna o reejiri wadde partager kala sa mi biya mi majji wi c'est vrai ko gonga mi majji parce que wodo sa hande ande ngonden do ede ngonde ref camera hanu fi duwindaado abone ñojju don duwindaado abone koko wojji ñojja sa ñojji ñojja e cloche o do mbukollu mon mi sa ñojji.